هرنند بوقت نهي وقت هار وهرنني مثلا هاجون نافلة وقت قداء نافلة يوتج نافلة مو هرنينو تبو الله ملور تاج وقت كرمود ملور ريد لكي ستجي كنكو قود وقت كرمود نافلة وحبني هن أم نافلة وتفتري أو وقت كرمود نافلة يوتج نافلة يعني وقداء أتجي وقداء أتجي مهر من كرمين نافلة بوقت نهي وقت كذا تجي وقت كذا نافلة وحرمني أم نافلة أي يوتج أي أحرم به وحرمني نافلة بوقت نهي أي فيه عند وقت نافلة يوتج نافلة أو وجوبا أبدا إن كان وقت تحريم بعد وقت أو كرمود نافلة وحرمني هن يوتج أي سوبر دار ونادبان يوتج إيه سجيد إن كان وقت كراهة سوحر من نافلة كوي وقت غنار من يوتج نافلة إيه سجيد إذن غني وتجس نافلة حر منام وقت كرمود يوتج إيه سوبر دار سوحر منام وقت غنار يوتج إيه سجيد إذن غني لا يتقرب إلى الله ملرتاك فادة الله بمن هي أنه يكون حدا لغاوه وجازت دجيم جود بمربد بقر وصرد مثلا هاجوني لي كنا يقولون هم يبيري بلدي so tawi ko wuro do di dandata di ngoro yaado eh donc wasorde donc wasorde so di ngarti do di baldinte e galle joomum do don wiye baldi nay baldi nay nay wajadat dajim bi marbadi babri masalan do nay ngona tawi ko do di dandata di ngoro ya ko wayne ko nay sarbi ene uuro yaadu di dandata do wiye wasorde so tawi ko di guddete e galle do wiye baldi nay ay juulde hen nde ene dagi nde won noon taari muɗum e duguji mum ene laaji aw ghanamin walla masalan ɗo dammiri gona ha joni so tawi koɗo ɗi dendata pour iɗi guuroyaɗo wiye wasorde wa amma so tawi koɗo ɗi jofata ɗo ɗoɗi guddeteɗo wiye wiye ene wiye geddu ene wiye geddu kono kadi ene wiye hudum ene wiye hudum ene wiye geddu ene wiye hudum anani e ɗon juude ɗon nde kadi ene daji kamabaratin ko wayne nokku ubbirde maaje masalan ha joni genade juulede ene dagi masalan juulde e genade ɗumne kadi ene dagi ɗum noon genale ɗi e foti koɗe goppade eɗe natti ubbede juulde hen ene dagi walla ha joni eɗe gubbe foftande juulde e genale ene dagi ɗum noon ko tawa ko genale ɗe ganduɗa ko julɓe gubbete e muɗum ceerno wi wa lawli mushrikin hayso ko genale hefereɓe juulde e genale hefereɓe ene dagi wa lawli mushrikin ene dagi nani wa masbalatin o wi juulde e masbala ɗumne kadi ene dagi masalan juulde e masbala ene dagi juulde e masbala ene dagi ɗo noon mbiya in uminat minan najas in uminat minan najas ɗo ko masbala woni ɗo kurjudu rufete juulde hen enen mbiyata jinde enen mbiyata jinde ay juulde hen ene dagi ɓaade aɗa hooli noon gagasuji beddaɗi ɗon ɗi soɓe ala hen ɓaade ene hoola ala soɓe juulde hen ene dagi wama hajjatin walla e hakkude laawol juulde e hakkude laawol ɗumne kadi masalan ene dagi ɗum noon kadi ko in uminat minan najas ɓaade aɗa hoola hakkude laawol ngol ala soɓe juulde hen ene dagi wa majzaratin o wi e majzaratu masalan ɗo dammiri kirtete ɓe mbiya ɗum bosori ɓe mbiya ɗum bosori nani ɗumne kadi juulde hen ene dagi tawa noon ko ɗin uminat minan najas ɓaade ene hoola noon e wottir soɓe ɗiɗo nokkuji ene dagi juune ɓaade ene hoola ala e muɗum soɓe
wa illa to tayi non ayana naka wande enelaaji na'am kono kadi ayana naka ene sudi na'am a anda enelaaji a anda ene sudi na'am ayi dum to tayi a juuli hen ako haano juulde hen daade ayana naka enelaaji na'am kono sa juuli hen fala i'ada fillogol waddaaki alal ahsani e kongol mojjol daade kadi a yananaaka ene sodi a yananaaka ene laabi a yananaaka ene sodi a anda e haydara a ko haano juulde hen kono sa juuli hen fillogol waddaaki illam tatahaqqaq baade noon a yananaaka wonde ene sodi wa amma so tawi aɗa yananaaka e nokkuuji ɗi en coɓi ala ɗum juulde hen ene haɗa so tawi a juuli hen a juuli e nokku coɓɗo ɓaade aɗa siftore aɗa hattani juulde nde boni waɗɗima filloɗa ha abada wo kuri hat a ñaama juuleede bi kanisatin e kanisa juulde e kanisa ay ɗum ɗon ene aña masalan kanisa woni jamaaji heetereeɓe iglisaaji maɓɓe juulde heen ene aña kono noon sa waɗi ko aña ko a juuli e églisaaji heefereeɓe walantu ad juulde nde fillataade sa waɗi ko aña ko noon a juuli heen juulde nde fillataade wobi maɗani e jusorde ibilin gelooɗi masalan juulde kadi e jusorde gelooɗi ɗumne kadi ene aña masalan ella noon jusorde gelooɗi holko añira saabu ngelooba kanumne ko hunde ñaameteene ndeke duguuje mum e taare mum ene laaɓi kono noon kanum juulde e nokku mum ɗo wonata ɗo masalan ene aña ella ko añira e teeɗo nayi gonata añaaka ɗo bey e baali wonata añaaka ngelobane ɗo wonata fotaano añeede ɓaade kanumne ko hunde dagiine ñaameede duguuje mi taare mumene laaɓi ndeke kanumne jusorde muɗum fotaani añeede juuleede kono kanum wiyaama jusorde gelooɗi ne aña juuleede ella ko añira ko noon anndude ene luuri ɓe mbi añira ko ngelooba heewaani seerde e seyɗaane ɗum waɗi ɗo ngelooba jusoto ko seyɗaane woni ɗoon ɗum añira juuleede ɓe mbi ala ko ngelooba ne fiilo ngelooba ene fiilo jeya koye kullon fiilotookon ngelooba jeya koye kullon fiilotookon ɗum waɗi e won noon ngelooba ne fiilo ɗum waɗi ɗoba jusotooɗo juulde ɗoon ene aña sabu ne waawi tawa ne waɗi faɗa yaama ɗum woni ella o ɗum woni wobi ma aɗani iblin juulde e jusorde gelooɗi ɗumne kadi masalan ene aña walaw umina hayso ene hoola noon ene laaɓi juulde heen nde ene aña tan hayso ene hoola ene laaɓi juulde heen nde ene aña wo filɗi aade so tawi a juuli e jusorde gelooɗi aɗa filloo juulde nde wo filɗi aadete woni e fillogol ngol noon bawlaani wona noon woni e filleede e wasde filleede ɓawlaani konngol wii ne fille konngol wii ɓawlaani ala wona ɗum ɓawlaani o yahata sa juuli kam eɗo gelooɗi gonanno aɗa fillo ɗum kam luural ala ene fille foson fillogol ngol noon woni hen ɓawlaani konngol wi aɗa fillo e waktu so waktu ɓenni a fillotaako sa jejjiɗɗo sa tawi fof tan aɗa fillo e waktu e yeeso yiɗeede so waktu ɓenni a fillotaa konngol wi ala aɗa fillo waktu ɓenni waktu ɓennaani fof tan aɗa fillo aɗa fillo e waktu hayso waktu ɓenni aɗa ewnora ya fillo kono noon kam hayso aɗa fillo e so waktu ɓenni aɗa fillo kono kam ko nadaban ko nadaban mbiya ɓawɗaani konngol ɗiɗi woni wo fii kayfiyati woni e façon al iyadati fillogol ngol ɓawlaani konngol ɗi ɗiile wiyaama fil wakti aɗa fillo e waktu muɗlagan wellet sa jejjiɗɗo sa tawiɗo o ɗiila wiyaama yuɗiidun naati fil wakti jejjiɗɗo ne fillo e waktu wal amidu wal jahilu tawiɗo e majjuɗo ene fillo abadan kono noon kam ko nadaban abadan kam kono ko nadaban ɗum woni ɓawlaani wa man taraka fardan on mo woppi farilla ukhira yo nemnane bi baɓaɗi raka'atin goppuɗo farilla yo nemnane haa heddo e juulde nde fodde kene juule darnde nde sajada tawi haa e sujudeeje muɗum tawa noon farillaaji luuraaɗi ɗi fof kiisaaka heen o fodde tan komo daro o jannga faatiha
fodde ko mo nanga e koppi o bamto fodde ko mo sujje o jotto o sujje sujudu dum mo o jotto ruma ni na hitataake hen itidal hitataake hen yo nemnani ha heddo e julde de o wi o julani de kene hed ha heddo e waktu mum daruri fodde kene juule darnde be sajjade tay ha mina daruri e waktu mudum daruri so ummima o juuli ɗum kam bisimilla so tawi o juulani wo ɓutina bissayfi haddan o warde masalan filama taw koye yeeso hidde woni yeeso neeɗi yani so warama o wardata ko keefere ɓaade o irdima kay julde ne waɗɗi o warde fe tan ko neeɗi nani omo ubbe e ganaali julɗe omo waɗane kala ko julɗe waɗantan yo nemnan waktu yoni o wi o juulani eɗen nemnanamo ha heddo e waktu daruri o fodde kene juule darde tawa noon ko fodde komo daro o jangga fatiha o nanggay koppi o ɓamto o sujja o jotto o sujja o ummo fodde ha heddo fodde ɗum e waktu daruri o yaltu so tawi o juuli bisimilla so juulani wo ɓutila bissayfi haddan o warde silama tawa noon warnongo ko hidde wona keefere warhe ala ko julɗo warhe ɗum noon omo ware so heddima fodde darde o juulani omo ware ɗum noon walaw qala ana afa alu hayso o wimami gollu ɓaade tan o nahani e gollude heddima fodde kene juule darde o gollani eɗen mbawa hay sinno noon nde paaɗene warde mo nde o wi ana afa alu ala hattamo walaw qala ana afa alu so warama noon o warde he mbiɗum ko hidde deke noon wasalla aleyhi ene juule e makko gayru fadilin juulata e makko noon koko wona yimɓe moƴƴuɓe yani ko yimɓe ɓe gona moƴƴuɓe juula kam yimɓe ɓuurɓe ala ɓen juula kam wala yuɗumasu melsittaki ɓaburuhu ɓaɓri makko hay so ubbama noon ne ɓaɓri julɗo watte ni ko noono waɗete ɓaɓri makko ne waɗi e ƴuujeere ne ɓaɓri julɗo waɗirte ƴuujeere ni saabu ko julɗo heddoto ko yimɓe moƴƴuɓe tan kettata e habaru makko la faikatin alal asahi neɗɗo wardetake julde fahinde e konngol cellugol wa amma kanko omo rewe julde waktu muɗum ɓenni mbiɗen mo yo yog julde nde o salima yobde neɗɗo wardetake pour nde wokkude yobde julde nde waktu mum yalti ko wayne nangue fuɗi mbiɗen mo asuwa juul subaka taw yeb subaka so salima yobde ala o wardetake o wardetake yobde julde fahinde wal jahidu jedduɗo noon kafiru wa amma jedduɗo kam baɗɗogol julde on kam ko keefen on kam omo tuumne balɗe tati so tuubani o ware on so warama o warda ko keefeeru hay dara o waɗantake eko julɗo waɗantan jama'atin wonande dental ɗalaɓata gayra ha ngal ganduɗa ene ɗaɓɓi ko wona kanum tunninama noddinandu yo waɗi tawa kadi waɗante ko dental ɗaɓɓungal ngal wona kanum ɗum woni ko tunnal azanu tunninama noddinandu tawa noddinandu waɗante tunnina noon yo noddi i jama'atin ko dental ɗalaɓata gayra ha tawa kamɓe dental eɓe jiɗi julde eɓe ɗaɓɓi kadi toɓe noddini woɗɓe ko wona kamɓe ene ɓeydo e maɓɓe ene sunnina e maɓɓe yoɓe noddin i fardin ɓaade noon kamɓe dental ngal ɓe juulata ko julde farilla wa amma dental juulowal julde sunna ko wayne julde kummungal en ala ɗum noddinantaki wakki yin e kadi ɓe noddinta kamɓe dental dingal julde ko tawa kadi koye waktu no yoni soɓe juula e waktu he wa amma so tawi waktu o yalti eɓe ndeweteno julde nde eɓe joɓa ala ɗum yoɓoɓe noddinta ɗum noon julde noddinante koye waktu muɗum dagaki noddine ko adi jongol waktu dagaki kadi noddine taw waktu o yalti ɗum noon walaw jum'a tan hayso ko juma ene hasjina yo yimɓeɓe ngar hen law yo keblano ɗum law kono hay juma dagaki noddine ko adi waktu muɗum kola guddetene noddine pour yo yimɓeɓe keblano juma o kola gudde zawal yona hay juma noddine ko adi zawal ala dagaki nde comme tisubarni tan o huwa ne noddinaandu mo tannan koko ɗimmitte noddinaandu kala heen lafdu haalete ko laabi ɗiɗi laabi ɗiɗi hay allahu akbar o
nani nam mun woni go huwa ne noddina no ndu mu tannan ko ko dinnyete no ko laabi didi woni ko haalahe Allahu akbar o ko laabi didi ashhadu an la ilaha illa Allah o ko laabi didi ashhadu anna muhammadar rasulullah o ko laabi didi nani shahada o kam ni ko didi dande dow didi dande le shahada o ko laabi laabi nay kon watte didi daabi didi dande le didi dande dow ɗum noon o wi noddinande koko ɗimmitte walaw salatu hayru minan nawmi hayso ko salatu hayru minan nawmi baɗe heeɗo e noddinande subako kañumne kadi ko laabi ɗiɗi watte ko assalatu hayru minan nawum assalatu hayru minan nawum laabi ɗiɗi watte kala ko woni e noddinande ko ɗiɗi watte hay sinno ko noddinande subaka ene ɓeyde assalatu hayru minan nawmi caggal hayya alal falahi sakkeɗo hay hayru minan nawmi o ko laabi ɗiɗi murajjaun noddinandu koko ruttinte murajjau shahadatain o wona duttinɗo seedan faaji ɗi ɗiɗi ɓe arfa'a e ko ɓuri ɓamtade min sawtihi awwalan ɓe ɓura ɓamtade e sawtu makko garwani ɗum noon ko so haali shahada laabi ɗiɗi dande les ashhadu an la ilaha illallah laabi ɗiɗi ashhadu anna muhammadan rasulullah laabi ɗiɗi o ɓamta dande makko o fillo shahada o o haala ko ɓuri ɓamtade e sawtu makko garwani ashhadu an la ilaha illallah dande dow laabi ɗiɗi ashhadu anna muhammadan rasulullahi laabi ɗiɗi dande dow majzumun noddinandu kadi koko mahere yani kalum mahere noddinandu arbetake ay ko allahu akbar allahu akbar cukna raay o ashhadu an la ilaha illallah cukna haay o ashhadu anna muhammadan rasulullah cukna hayya ala salah hayya ala salah allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah cukna haay o ɗum woni majzumun noddinandu kanum defne arbetake bila faslin ko alda kadi e ceerdugol ƴewgol ceerdude kalimaji noddinaɗo gayna allahu akbar deƴƴa ha ɓooyande puɗɗoɗa wiisude allahu akbar ala sa deƴƴi deƴƴire junde noddinano ɗu ene bona sa haali allahu akbar o laabi ɗiɗi a gayni ashhadu an la ilaha illallah rewa hen wasa seertude deƴƴire junde ɗum woni bila faslin wasa seerndede so tawi tana seerdi ceerdugol ngol so juuti noddinano ɗu boni so tawi juutani a waɗi ko aña ceerdude hakkunde noddinande ene aña ɗum noon walaw bi isaratin hay sinno ceerdirɗa koye joofogol ko wayno goɗɗo salminma jofoɗa ɗum yidde andinde ɗum gonɗa koye saɗa noddinde ɗum hanma salmitade walla goɗɗo masalan ha joni hisla jofoɗa ɗum gandina ɗum hanma ruttude ɗum hanma wiide ɗum wiya kam kalla gonɗa koye noddinde ay ene aña ɗum woni ceerdu nde ene aña walaw bi isaratin haysoko jofade lika salamin jofoɗa pour aɗa salmina taw gonɗa koye noddinde ene aña walla jofoɗa jofande famnude ka calmitiɗo taw gonɗa koye noddinde ene aña jofoɗa jofande famnude wonde a buhlisi jisluɗo taw gonɗa koye noddinde ene aña wo bana omahima ɗillam ya ɗul ɓaade juutani mbiɗen noddinandu seerdetake so tawi a seerdi noon a waɗi ko aña kono ɓaade ko ceerduɗa ko ɓaade juutani aɗa mahoɗo jarinoɗaɗo to jarannoɗaɗo ko puɗɗinoɗa ko bonani ɓaade ceerdugol ngol juutani nani ayru wa amma so juuti noddinandu boni koma wondu fuɗɗide ayru muqaddamin noddinandu kadi ardintake alal wakti e waktu noddinde ko adi waktu ɗumne kadi dagaki noddinandu wattake ko adinde waktu noddinanteɗo o yona sa noddini ko adi waktu ala ndun noddinandu tellani kadi a waɗi ko harmi so waktu o yoni la gudde noddinandu wondu watte illa subha so wona noon subaka ko subaka tan woni waktu mo ganduɗa ene dagi noddinane ko adi waktu mum kanum fabi sudusud leylil akhiri sa fecci jamma fecci jeegom fecci joyi ɓenni feccere jeego ɓiire nde so naati jiraɗo arwande ɗo subaka kanum ene noddinane nde won noon kanum ko waktu mo ganduɗa heewi tawde yimɓe koye ɗoyri ɗum waɗi kanum ne dagi noddine ko adi waktu muɗum so tawi tan jamma o waɗama fecci jeegom fecci joyi ɗe ɓenni arwande jeego ɓalngal dagimo subaka noddineɗon kila waktu o yonani so yeehi ha waktu o yoni caggal nde fajiri feeri watte kadi noddinandu wondu wo sihatuhu cellugol noddinandu bi islamin koye jabde allah noddinandu sellata koye juuldu keefeero
jiido haqqil kangaare so noddini sellaaji o zukuratin noddinaandi kellugol muɗum tawi koye ngoraago o debbo noddini sellaaji o buluuhin noddinaandi kellal muɗum tawi koye buluugu sukalel noddini sellaaji e ɗum ɗo woni sarɗiyeji kellugol noddinaandi keefeero noddini noddinaandi sellaani yonde watte kangaaɗo noddini sellaani yo watte gorko noddinta so debbo noddini sellaani yo watte ko buluuhin sukalel so noddini sellaani yo watte ko nudiɓe yiɗaama muta ɗaskirun yiɗaama noddinoowo yo won mo ngannduɗa ko gonduɗo e laaɓal taƴiraaɗo so noddini selli kono o waɗi ko aña tayyi tun yiɗaama noddinoowo yo won mo ngannduɗaa ko moƴƴuɗo sawtu woni laaɓtuɗo sawtu mo laaɓtaani sawtu so noddini selli kono ene yiɗaa yo laaɓtuɗo sawtu masalan haa jooni fillo sabu noddinaandu waɗiraa ko mbele yimɓe ne nana murtafi un yiɗaama kadi noddinoowo yo won ɓamtiiɗo e nokku towɗo woni o darooɗo tooyi fof ko mbele daande nde ene laaɓta noddinoowo so daraaki ɗo tooyi noddinaandu selli kono ene yiɗanoo yo daroɗo tooyi imum noddinoowo kadi yiɗaa ko yo daro so tawii o juuɗiima nde o noddinte nde noddinaandu ndu selli kono o waɗii ko aña illa li usrin so wonaa noon tawa joƴƴinimo ko nganndu ko amma joƴƴinimo ko nganndu o wayne kanko o waawaa daraade alaa ɗum kadi noddinaandu ndu selli so juuɗiima kadi ko aldaa e añeede sabu so nganndu arii riiwat ko aña noo mustaqbilum noddinoowo kadi yiɗaama yo wonde o noddinte nde taw omo huccita funnaaki so tawii o noddinii omo runtii funnaaki noddinaandu ndu selli kono o waɗii ko aña illa li isma'in so wonaa noon tawa taki mo rumtaade funnaaki ko yiɗde nanndude yimɓe ko amma o rumtoo funnaaki ko huccira baŋnge rewo baŋnge worgo ko huccira hirnaaki tawa waɗi mo noon ko mbele omo nanna yimɓe alaa ɗum waasde rumtaade ɗum rumtaade funnaange nde añaata laade rumtinima ko mbele ko nanndude yimɓe wa hifayatuhu yiɗaama yaakaade noddinaandu woni reftude e noddinaandu lisaami ɗiiɗi wonande nan ɗo noddinaandu so tawii a nanii neɗɗo ne noddina ndeftaa e ko noddinta ko hay ɗum ne kadi ene yiɗa heftugol ngol noon ɗi muntaha shahadatayni haa yettoo haa tirde shahadatayni mo daande lek o hay jeftugol hen ngol yiɗaa haaɗa koye shahadatayni mo daande lek o masalan ko so wii allahu akbaru laabi ɗiɗɗi fof ndeftaa heen ashhadu an la ilaha illallah laabi ɗiɗi fof ndeftaa heen ashhadu anna muhammadan rasulullah laabi ɗiɗi fof ndeftaa heen so ɓamtii daande makko omo filloo shahaada o daande dow deɗɗe a keɗoɗa badoyaama hawa aroyaa e hayya alal salati e hayya alal falahi hay so arii e hayya alal salah koto repti heen kono noon wosti to mbiyaa wala hawla wala quwata illa billahi o wiya hayya alal salah mbiyaa wala hawla wala quwata illa billah o wiya hayya alal falah mbiyaa wala hawla wala quwata illa billah ɗoon ngostitoɗaa hawɓalatayni o ngostitoɗaa haw alatayni o hawɓalatayni wala hawla wala quwata illa billahi nayi haw alatayni o woni hayya alal salati e hayya alal falahi o ngostitoɗaa ɗum haw alatayni woni wala hawla wala quwata illa billahi nani musannan noddinaandu kadi koko ɗimmitee woni kala heen lafdu haala hee ko laabi ɗiɗi ɗum noon ene yiɗaa njaafoɗaa noddinaandu ko tawa aan nanɗo ene noddinoo o wonaa e juulde ngonɗaa ceerno wii walaw muta nafsilan hay so ngonɗaa koye juulde ɓaadi ko juulde naafila aɗa ɗaɓɓaa yaayaa ko noddinaandu laa muftari dan wa amma noon so tawii ngonɗaa koye juulde tawa kadi ko juulde farilla alaa aan ɗaɓɓaaka e maaɗa so a nanii noddinaandu ndeftaa heen so a reftii e noddinaandu tan ne wayne masalan haa jooni ɗum so a reftii e noddinaandu ɓaade masalan kaa juulde farilla njuulanoɗa juulde maa boni tawii tan ko juulde farilla eɓe noddina a reftii heen juulde maa boni ene yiɗaa yaayaa ko noddinaandu so a nanii ene noddinee ko taw a wonaanii juulde walla nii aɗa e juulde kono ko juulde naafila walaw muta nafsilan hayso kaa naafloo ene ɗaɓɓaa so a nanii noddinaandu yaa refti heen ɗum bonnataa juulde naafila ene yiɗaa yaa refti heen kadi bonnaani juulde ma laa muftari dan wa amma ko juulde farilla njuulata a nanii noddinaandu a reftii heen juulde maa boni termaa ko gasa